Egul Studio. Wodi ko do haydina. Jawro buba nanata do. To ado sala fajiri hado atawan. Asira atawan. Hadata jemma futu ado sala atawan jawro buba hado. Asa ko minata o ai tarobe fiyata ba jawro do ka ase hunde ka gonga. Ande ka yottiya. Lawna jawro. Na Allah wona no. Kondo wadaro. Onon ko do mi do mari kubaro mon kondo wada wuro. Jawro ayawi wallahi mi yawai mon sakko. Jawro ayawi Allah mi yawai mon sakko. Hakkude waya Ndil nan tan kwal. waya fada. Jawro biye nya tunda jundu do mari haji ma fada. Ndilla. Mi vi aya via jawro min astajoda on vi. Gorko am do wa. Anda masiboro don. Ndilla ne nan ka yo. Wai jawro wonta. Ko minana tawada ta gure terelo jonta kayoti amna to ha am kam wada take dikka anda wada take yado kono yi maltuko Bani ba jawro. Kesa wangi jamaje filme je be ewnata jawro buba do mari jalnare ha nder maka ladde do botto be siki be nay han naddere sai mbati sai siri be luttidi ndo fama ya jawro do mari bo basikare ladde ayata ladde jawro buba do derken may bonni di ay ko o jawro may on be hore ma ko sayo tawi bintu na anda ko salata ta adam bodo kam yide Allah wato min ka ala yide mondo kada sakla ma sin jonta kam Allah jittale do habbe Allah holle ni daga yide mondo bannin bo handir maka nyamugo amana tabbi jam nayi hala mako be safiyar na do tara fabbi min ayata do wala no mi habde be mako hala safiya do hato e gonga mai an Jawro buba wuro jawro buba do holla on noy laamu ladde woni noy jonde ladde woni laamu jawro buba do holla en noy en mo inta jonde kawe amin be mo en go al aadaji meden Kai be famai be famata bo to Allah mun be yardi ambo amma ha jotta wala ko mi fami dan ko ti wore be me e no to appel don wallite goddo man bo me dai warugo kambe man bo ko ha hunduko mabbe be me dai waddugo inde goddo man kai goddo man don kam goddo don to chef to amma useni chef sai on matotira be biriyan boddum gam tamin wurta kugal be mabbe biriyan wara hippa min bara goddo mere o tabi wara be fida goddo ayina be andata moy be mo ko sunya tandir gene pat tammi wangugo wallahi baba bingello to hokkay amin million no tatlo wallahi do ya min ko abdama ko rebo min waddamo kanko man bo setto yobi million jeego mi do lara min non kallube asema kam e on kallube abujo agargina min mi soje aburata kam dabari to ayidi e dugo yarete comme seria be yonkima amma to a sattini hore adillam barzahu jotta
jodidi Allah hokki ɓe ɗo ngam ɓe enɗa talaka ɓe itta zakka ɓe yiɗa ɓe waɗa jotta a laara ɗo ɓeyno yoɓata min waɗa ko min waɗa ɗo na kamɓe may non kamɓe oga nden bo yimɓe ɗo laara min noon kamɓe to kam banni kuugal min ɗo je watugo ɓe hakkilo minin halluɓe mi nokkata goɗo suɓo ɗiɗi gotel nokkatama lahira yata oga jotta kam en yotta en ya en nana haala man lakka je woni haala gawal ɗo lagawal may kam ngal to accimole ha mo ngoro ha en joɗata tun ɗo oga dillale kuje kam ɓaɗi wannugo kam jotta kam ɓe tammi ewnugo ma to ɓe ewnima jaabu a holla a soje man fayin o ta yokkinu Ujai a himi dow ko ayiɗi waɗugo ɗo bo a andi to a mimi yerima baba ma ko foti halkamen en fumere miɗo wondi be makko duuɓi temere jeenayi nder wakkatire seɗɗa ɓi adamajo feere wara fiya sendirɗaɓe ma waɗata yiɗi a faama yerima kanko be hoore mako fuu o ñaɗo mi andi amma min fu ɓe komi andi o anda mo artima laarugo nange ɓurima dabare mutayi hanay a deppina bone ma dow yerima har ko wi adamajo heeɗi sendirgo ma ɓe bilkisu nane ma e faɓɓata duniya sawarimaɗo ɗum boɗɗum daɓi adamajo misala tomi hakkimo filata kam miɗo sawtinamo balayi mabaru miɗo nder illa manga mi wari ha walli kam mi andi ko wala mo hen hurtinani nder illa rutinaa ngam no hakkima ɗanugo ka artete tinigo hakkundiyam ɓe ma duuɓi temere ɗiɗi mi andi hakkundiyam aɓuriyam wanniyaji mi yiɗi a wallitan waddu o rokkardam yakkilo mi yiɗi a sakkitinani ngesa maɓɓe tertam fokkatillahi gungama mo artima ɗanugo artete tinigo muy on ɗo ɗiinami terɗam tatamu jeegam maɓɓe alayni mi sakkita na andinoka komi woni wawgola min arta sankutuggo wuro ɗo ɗum kugal am ngam a laarata amérique ɗo min sankiti ɗum wallahi biyam kam min tata mi natima min biyakkiɗe wala ɓilla anniyamo joni hooti walata ino waɗa yiɗeɓe ma adise ɓiyademajo jotta ko a biyana torramɗo anniyamo joni hooti mi accatamon ko waɗata anniyati waɗataɗo temaɗo on waɗata yiɗe dole wona hujjai mi yiɗaymama mi yiɗatama bo mi tokkay boyinu bona yiɗe dole wona
goɗɗo salaɗo kayefi hala jimi bolwata ono barka mo ɗum nder ma se a wawa hunduko ma boɗɗo ma yeeso laamu a woni ay wore barka ma mayna deftiren woni a andi na debbo ko wari a saare ɗo min kam mi famay sam. Salamu alaikum. Nani ma an mire ni. Hala ɗume ma ɗo wolwa kam? Ɗum mareji ko ronata mi dai. Min da yecca mi mo redini ma ɗo. A tan mi wolde da jillino a acci ɗo haala man salina. Waɗu no a watta pat a nanga mo to a nangi mo bo waɗu ko hani. A larata ɗo Kabiru ha nder duniyaru ɗo to ni an a ñayri jawdi ko ma laamu malli ko dabare yottay ko hokkama ɓingel sei to Allah hokkima. Saare ɗum saare goɗɗo on na saare baba men enen ɗo en wala saaro en heɓi en ɗo ɗuwa haɗɗo tume on a waddata buuɗaje tramolen ɗo on andi Allah accatamon kam a wadda ha duniya ɗo pa hunduko ɗo to wala ko o nasta hunduko salatu barkama yaɗo jurgiri banni ɗo wallahi hammaji ga keami ñamay ñamduje a laari keñña mi defi ɗo ha bappa en on mi yehi ɓe hokki am mi wari mi sofni hala tegal on ɗo laara ɗo semuyal iga on ɗo tera ɓeɗo wiya mo ni on semuyal ɗo ko laarini irada kujeji banniɗo on barkama wiyo mi sefnayon mi nanayi wiyo mi sefnayon barkama kayya sambo hulo Allah o huɓutani a sawere ɗiɗi a ñamdi timmi mi tawi debbo maako reedu ɓingel maako reedu to bannin kam ko be mojo min sendirani de duniyaro kanjum waɗi hande mi wartiri derɗiko maako man sa maɓɓita gite ma boɗɗum heɓa faama o moyjo. Salamu alaikum. banni ɓe ekkitini mana an ba moy ha saare ma yamine mi moy ngam ha saare ma ha diina to a silmin to goɗɗo notay kam a natana loru ba a laari a ɓangi a taskitayɗo banni balle ma to timmi ko ha toye a woni a maayo. Kayefi a andiyam a andi ko waddiyam mi foɗima noppi waɗi amin ba nani amma nanayi amma jotta kam noppi ma je min foɗi ɗo mi ta'a noppi man mi dillida be majum useni tata waɗe bannin mi famay nde an ka wurtay sam je sobiraɓe am no pal wurti amma je am ka wurtay sam amma a yiɗi mi jaɓa correction mi waɗa fo ngam o salana ko nandi ba bannin man no kay ɗo kam na waɗata ɗo ɗum haqqe dow amin be ma fuu en dara e moytina leddi ngam ha leddi amin yaha yeeso amma bana yiɗi warugo ɗo kam nana ha en yara leddi yeeso kadi ha en ɓedda wonnugo leddi man to bakkama amma min kam komi yeccata mo fa sanja fa kayefi